na ci sa wala sa mo dot min amad jeliba joodi do jogi dande hoddu yumi do hoda njaru tana gido am wuro e ladde fof gido am jamma nyalawma gido am jiddo kam nafi kam di jando jabaado jarantido golle Allah jabbo lebande kam wakati fof allo nyangaado mbawndi wuro e ladde fof nyangaado mbawndi jamma e nyalawma fof yettata dimo ko fof omo wondi hen yettoje dimo ko golle mun e jikku mun hokkata ɗum neɗɗo noon ko barke hunde fof ana woppa neɗɗo kana barke barke woppata neɗɗo hunde fof ko neɗɗo kana barke o njaru ilaw e ñooro wambaɓe to koɗanima njaru aɗa jari ɗum yangaɗo mbawdi ɗi jando mo hulata fenata firtata aadi Allah natude hamdallahi sukurlahi dande hamdu safrulahi dande hamdu karamani e dande hamdu gorko tude dursoɓe nebbe ƴogoɓe janali e juurotoɓe gonga Allah hamdallahi adna yewtere de Amadou Bilal Boubou Saydou Boubou Amadou Boubou Boubacary Hamadi Boubou hoore bugueji dande e bourwaɗi ɗi alaji Amadou Abou kalila hunde kala ko jewtoɗa Allah waɗi ko hani hande ɗo yaade gullamɓe
ani yow ci dima ablay so ko gido mako sey la ko banda di ay saxay ala adna ko ñalaande saade wurde bona mayde bona ko buru bonde wayde nyalande ñalaande naati yimbe naatan ko ñalaande yalti ñamaande naatan burde bona mayde bona burbonde wayde ñalaande fi sabilillahi wa rasulihi do hamdallahi damde ujunaaje temedere damde ujunaaje sappo e jeegom damgal galle dum wonno hamdallahi fello be jihadi fi sabilillahi wa rasulihi sukabe ciokorde subabe suyde ngacce suddibe nyiide gajalleji habetebe leladde allah yo lombere noti di jihadi allah e do hamdallahi ne wonden nyalande sheikh amadou o hawdini damude ujunaje temedere e damude ujunaje sappo e jeegom chapan e jeegom dende chapan e jeegom misiide chapan e jeegom sakara dum wonno hamdallahi kenyam ko sotteteno e sakara jam dallahi tongudo leppi jeede gawri nyaametede nyamata gacce galo siro kondo modi bubu kobro modi bubu kontaka modi bubu sira janta sira janale ngaccal jungal cakkal cakki digal sura ardo galo kuntu ngurori galo gorko mo nyamata gacce galo den nyalande o mo nene wonde bambaajo makko biete do galo segenya mabu baw do gaaji mo ne fi gaaji kala galo segenya mabu andi wawde njaru
fi de njaru fiante bubu ar galo njaru fulum Allah tagi fu bubu ar gala di fiene de njaru yey fa wakati la tara Allah bubu dal sa nyama bana jodi bangi bubu ar galo jogi dande hoddo mo wadna mo njaru ko mo siru kondo modi bubu ko boro modi bubu kontaga modi bubu sira janta sira janale ngatcha junga cakkal cakki ngal sorgal ko ndudo di galo war ko mo nyamata gatcha galo oy bubu bubu mo nan o won ko narubi gorko mawdu girlaaji o wi kam to girlaaji juuli fu laati ke ngonore bubar galo de jini ñagi bar sabu Allah na bijum ngata sey ko amadu hakille sabu doka do dinallahi fi sabulillahi wa rasulihi do hamdallahi minari gorko mawdo girlaaji o wi kam to girlaaji juuli fu laati ma ngunure bubar do galo wi mo galo segena mago o wi mo nam o futi fatuma ardo o wi te wela takkade mi dira mbiya wa pantowa mi waddo ngor banda kire mi tacci ta ko ngirla Allah watta mi jabata sabu mi hulata mi fenata mi hinata tata adi Allah to kamidi yara doro an hedi yaltali mi bubu ardo gal mi wawa lata de munuri Allah kubdo e dow nene Cheikh Ahmad yo wali Allah wala ko suudani futur Allah o yoni e noddi ni mi sidde jamano hawri be juuli be tili Cheikh Ahmad wi cey ko lam jaafo don mi di jogi haaju e le mi sidde ne o naati o juuli rakaaje didi mo salmini o jogi kuru yo mo jogi jinnaani wi Ali Ali wari dar yeso makko oy seeta on wi mo nam o halnam ko noddirda kam ko noddirma mi nani kongol bu bali e latara o min di faabo da kam fabbe bu baddo gala ngottam ila wal din Allah ali wi mo seeta on wi mo nam o min mi susa bu sa bu go dokka do donkana do kala no mo jidi ala jogi baawu mo accata mi halna samru jinnana o nandi e jabde wayni salat alu yi ranko ali o noddoyi samru jinne o seeku de ngara Cheikh Ahmad Hamdallah hakke mem nyangu yitere samru jinne wadari yesama wi seeta on wi mo nam o yallam ko noddirda kam boy ko noddirma mi mi nani kongol ko bubu haali wakati la tarawlo mi di faabo da kam fami ba bubu ardo gal matam e lawol dina Allah fi sabilillahi wa rasulihi kami susi bamba jo makko galo segeñe mabbo to on heba ma bubu hebet Cheikh Amadou wi Allah faabo en denno o yinade jabde e wayde salade betti yaade hakke mem nyaangu yitere mo wari nene tay batuji di tiaki ma jamanuji di leloyma mo wari ko tay galo segeñe mabbo na liliana daani mo jeewi hayre mawnde fotande suudu mawnude mo habbe mo garol palle gotul mo jimtini do hore galo segeñe mabbo e galo segeñe mabbo on wi mo nam mo jeew ko woni do hore ma dako on fere gite mo jeewi hayre nene foti mawnude ni garol palle gotul jogi galo segeñe mabbo luudi bubu ardo galo amina galo buntu buurori galo gorko mo nyaamata gacce galo sorti wari dari e damal suudu o salaam aleikum galo segeñe mabbo halnam ko yenema samuri jinne bawdi suudu bangi goddo
gani ma bo wi mo bobu o wi mo na o je matina jondo e jando laali e laamido kala mo jidda gite bubu am babata o gonga ka bubu hotel lo suudu ma yeta ko jammi joni ko bubu hotel lo suudu samur jinde watti di ahire mo o wadi hono bobande do hore galo segeji ma bo sorti feri hoddundu heli bodeji di kabba e hore mo ladde wali wartali inde nden heddi yeltali samur jinde haybi hamdallah wa salaamu alaykum sekam wa alaykum salaam oy bubar dogal hebam bubu fenata finata fenaka gati bambaajo makko o ladde wali wartali inde nden heddi yeltali sen amadu yimo sadi ma ceyi ngelam yey fa ko lel fajir di dilli miside do noddina jaman o hawri be juuli be tili Sheikh Ahmad yi mo sadi ma ci ngelam o sadi ma ya sekam sabu gaddo ko tiidi haani sanede Sheikh Ahmad yi mo bubu o wi mo na o to bingel adama ana weli hore dalele dina sakito to elle hen ko ngadir ma do lawol dina Allah fi sabilillahi wa rasulih njura kola jokka ila subhanahu wa ta'ala oy bubu bubu yi mo na oy neddo fina ila e famari ana e litte mauna fa lato suka jokolle joda jogo batu yamre kongol wade hunde fu watta dum kana Allah subhanahu wa ta'ala bubu yi mo seka on wi mo nam oy nande jabde wayde salade mi nani mi jabbi Sheikh Ahmad yi mi lam Sheikh Ahmad yen cenna Allah sada la ilaha illa Allah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam oy Sheikh on wi mo nam oy nande jabde wayde salade a Sheikh Ahmad on wi mo nam oy to neddo halda no faybi labi tati ta jon a jotti a jom bat ada han denji ko njabida oy gonga ya oy sekam on wi mo nam oy min bubar do galo mi wulata mi fenata mi jinata mi firtata aadi Allah kami di yara doro an heddi yeltali e Sheikh Ahmad yi mo bubu on wi mo nam oy jabali juulu sabu juulu e jarol doro yardata yardata Sheikh Ahmad yi mo bubu on wi mo nam oy mi nyaagor ma fi sabilillahi wa rasulih chelay doro jokay njul fi sabilillahi wa rasulih to ne ani weli hore ta fudal e leydina sakita to eli hen oy sekam o mi mona o mi nani kam wel mi jabi kanko bubu ardo galo amina galo kuntu ngurori galo oy seka on wi mo nan oy mi nani tam yal mami jabbi Sheikh Ahmad yi mo bubu ardo galo on wi mo nan oy accana Allah ngi accana nulado Allah ngi accana aslami joodi be do be ngeddu accana rimbe joodi be do hurde gacce be ngeddu njula fora jokka illa subhanahu wa ta'ala cella e joro oy seka on wi mo nan oy mi nani kanu mi wal mam jabbi seka Sheikh Ahmad yi mo bubu ardo galo on wi mo nan o jaba cella e joro cella selde e joro mi jogi labi dinallahi mi taccal lagal dande ma
Boubardo Gallo wi Cheikh Amadou wi mo nan. Écoutez Fatouma Ardo mi ira beba panto wa mi baddo ngorba ndakire. Mi taccita ko ne ngirla. Allah watta mi jabata. Sabu den hulata mi fenata mi zinata mi firtata aadi Allah Cheikh Amadou kam yera do ron heddi yardaali. Bama laddi ma tadja huyri huyri Cheikh Amadou wala cello way do. Cheikh Amadou alkilam yalla nani ko ngol ko gugu halina. E bin nani ya. Ko hono podde wadande Boubardo Gallo. Yego yikiri sem. Yego indupem o chali do dinalo. Biama kalili bireba jando Cheikh Amadou. Mo wahino immi o jodi. O seka on wi monan. O ni nyaaji ma sabo Allah ne bijo mun chela e Boubardo Gallo. Girlaajo jabitta njulu nyande wotere seka. O diggi. Biama kalili birema wi mo seka. Anani ko kalmi gona o minani. Ko yara jogi ujunaaje temedere ndimango sukaabe jokkolbe subaabe hulbe gacce suu e ngacce suddi be nyiide gadjalle ji habete be ladde Allah yo lombere ta woppiti be kala bangi yoppiti bubu bangi homo waawata oy bubu o saka mati bonu dinama Cheikh Amadou kolle bubu galle mum walla galle mum pucci di jippa jugge de ciuppa pucci di kaanta di kaba kudo ko nyika di ndokka wali lebbi didi e do hamdallahi wakati Allah nodina fubu bu hawra emisi jula ci lo hota galle mum nyara selli ha mi dimagu hebbini batal mun simme hebbini fandu mun doro ciri hoddu mun gaaki nay sindi waddi dimagu mu bami warde fa yotti hamdallahi wakati la tara Allah bubo o lamjoto galle Boubardo Gallo woni takki mo galle Boubardo Gallo o mi nata jengali Boubardo Gallo lawol mu gotol Cheikh Amadou lawol mu gotol mi galle segeñe mabul lawol mu yey fa jamma Allah o jengi nden nyalaane mini wi wietaake ko wiete jamma yotti ki diraji debbe e seeka wa indimango mak o bammi warde o naati e der galle Boubardo Gallo o telli indimango o hamti o habbi o hepti o bammi o joodi bangi hore mun o jogi daande hoddo dum hoda njaru kanko galo segeñe mabbo gaaci di naati e nooru Boubardo Gallo amina galo kontu nguurori galo gorko mo nyaamata gacce galo siro bubu lati suddare mudum de immi joodi Allahu akbar aduna mi tanyo tanto galo segeñe mabbo na wuri an oy bubu inam oy wallahi min galo segeñe mabbo ka bubu abone ala tike munure oy bubu imonam oy bongowel ali bongowel yarali kobe yarali koyde olo baddo olo jarow ko sam oli oy mo jowtuma musalmima yo ballima kumbe to girlaajo juuli fu lati munure Allah hinno ya fama bubu wardaga oy bubu imonam oy haami do man kulle Moussa gorko barabulede tongo mawel jibo hoydi bonde hoydana bonde fini betay hocci bonde bammi watti injiba mu njiba yulata bonde samata an leli binje baja garab biri bar batti ngeji babu do gorko barabulede tongo mawel jibo o mo jowtuma ma salmima o yo mballima buube to girlaaji juuli fu laati ma ngunure Allah hinno yaafama buuba ngal oy buubi mo nam oy silamaka mo keke wiyade jowtuma na salmima yo mballima kuube o wi Allah na tagani neddo ngurdam ana tagani dum mayde ka Allah taganaali neddo yersa sabu neddo wura fa tawe fa maya tawe yersali oy Allah hinno yaafama am Boubardo Gallo Allah tike ngunure oy buubu mo nam oy wala takade o woni Fatou Mardo oy mo jowtuma mo salmima yo mballima kuube sabu to gillaaji juuli fu laati ma ngunure Boubardo Gallo immi joodi sirti cirdi min bi batal mun hebbini hunuko mun ko sira oy galo segeñ mabbo on wi mo namo accirni yotti do haadata kuti wela takade o woni Fatou Mardo mi bira mbewa pantowa mi waddo ngorba ndakire mi taccita ko ne ngirla Allah watta mi jabata
to min natuno e dina Cheikh Amadou mi yalti en hore hore to fini beta jango ko Allah wawni mo o wada welam tan natumi e dina to metti kam yaltan en hore hore bubarka dala wimo dala segni mabbe on wimo nam oyto fini betay malakara nene wala alhamdulillah dala segni mabbe mo bubo on wimo nam mi hama dimadina oy na garam mi dem mi jowtondiri e Cheikh Amadou to mi witondira to mi tammi bayndiran tan yeyi fa pol al fajir indilli mi siide nde hawri jamana hawri be juuli be tili Cheikh Amadou yecci caggal mum lamdi moy bubar dogal warina be bimo bubu warali oy ni wala ilaha illallah allah birema kalili birema wi mo sekam on wi monam oy girlaaji wala nyande fu e goto Cheikh Amadou deeni yeyi fa nangir la nge fu ye nabbi to asman allah to salifana o noddina jamano hawri be njuli be tili Cheikh Amadou bi bubar dogal warina be bimo bubu warali oy ni wala ilaha illallah allah birema kalili birema wi mo sekam on wi monam oy mi de nyaaji ma sabu allah inula mun celay bubar dogal sab girlaaji wala nyande fu e oto seka Cheikh Amadou deeni jamono juli tili ujunaje takki teme takki e chapanta to e tatombe be jodi danki majili alhamdulillah humo e mabbe fubami dewtir mum an wi allah wi nulado allah wi e be jawti da Cheikh Amadou danki majili alhamdulillah heddi be koti galleji mum be ngari petro damal galle buu ardo galo galo segni mabbo soyniibe koy cey ko ndare don mi lamdo on ndare koy ono nodde no allah ila nanen na be mi kanyum ya koy kolle kam ko allah hokko on to mi sidi to mi ya be mbi didi mum gonema ma akoba ma akan ko ya alhamdulillah ya ta ngol kongol warti e buu ardo galo koy buu buu mo nam koy to be mbi allah faro